waali ɗaani. O hoyɗi esiraaɓe makko hino yaltira ko ndaarorgal, hino jalbi sal. Gite ɗen hino wayi wa gite ñaariiru. Ɗaɓɓu mo neene ma yiɗi. On tuma tun Habiibu wippiti. Ɓaa neene Habiibu yi'i Aaminatu, jaka o ko sowiiɗo haa hewtii ko o jibina. On tuma ɓe ŋalɗi, ɓe aani moƴƴa, ɓe huli. On tuma o sonkani Habiibu, "Haalanee lan, kaa ko nii faalɗon mi luttira? Goreeɓe an fow jombii haa heɓii ɓiɓɓe. Min hilan jooɗii ɗoo fii ɓaa min mi jibinaali. Waɗanee lan hara kanko kadi o jibintaa." On tuma karamokoojo on inni lan, si hawrii o waɗanii lan ɗun ɗon, ko piiji ɗiɗi waawata wonde. Go'o, oya jibintaa few. Assalamu aleykum, ko Tinde e Taali Pulaar TV ɗo. E ngol ɗo mi ari jarnugol on moƴƴa ko wonaa seeɗa. Miɗo yi'ude partage on, miɗo yi'ude commentaire ji ɗin. Haray lan tañini tun on yejjitay laykugol vidéo on. Haray sa huɓɓini tun vidéo on, ado nde a waɗde goɗɗum goo, haray layku vidéo on wonaa ko satti hay e seeɗa. Partage vidéo on kala groupe tawaɗaa hara ɓe haɗataa ɗum yo partage ton, partage mo ton. Fii en anndutu Tinde e Taali e haala Pulaar. Haray ɓeydanee en like ji ɗin, ɓeydee partagugol ngol, haray ko en gootum. Haray en weltanto ɗo Hajja Mariama Diallo, jooɗorɗo ton e Kenshi New York. Vraiment hiɓe weltana moƴƴa moƴƴa, chapeau. Haray en salminay ɗo o banndiraawo men wi'eteeɗo ɗo Hawa Diawo, jooɗorɗo ton e leydi Gambi. En salminay ɗon o kotiraawo men wi'eteeɗo ɗo Alfaajo Bari, jooɗorɗo ton e Mali Bamako. Haray hiɗen hiwro ɗon o kotiraawo men wi'eteeɗo Abdoul Hamid Diallo, jooɗorɗo ɗo e leydi Senegal. Ɓe additii ɗo commentaire goo kadi, ɓe salminaama. Salminen ɗon o kotiraawo men wi'eteeɗo Aboubacar Bari, jooɗorɗo ton e Botswana, Gabron. Ɓe weltanaama moƴƴa. Haray en hiwroto ɗon o kotiraawo men wi'eteeɗo ɗo Mamadou Ɓooy Diallo, jooɗorɗo ton e Senegal, Grand Yoff. Salminen ɗo o kotiraawo men wi'eteeɗo ɗo Baba Jeyi, artisiijo jeyaaɗo ton e leydi Kundara. En salminay ɗon o kotiraawo men wi'eteeɗo Mamadou Saliou Diallo, jooɗorɗo ton e leydi Liberia. Haray en salminay ɗo o banndiraawo men wi'eteeɗo ɗo Mariama Siré Diallo, jooɗorɗo ton e leydi Gambi, jeyaaɗo Timbi Madina. Haray hiɗen salmina ɗon o kotiraawo men wi'eteeɗo ɗo Yusuf, jeyaaɗo leydi Dalaba, jooɗorɗo ton e Espagne, Madrid. En salminay ɗon o jaajiraawo men wi'eteeɗo ɗo Ramatullahi Sisoko. Haray ɓe weltanaama moƴƴa kamɓe kadi. Haray en salminay ɗon o kotiraawo men wi'eteeɗo ɗo Jibi Sall, jeyaaɗo ton e leydi Senegal, Madina Gunaas. Ɓe weltanaama moƴƴa kamɓe kadi. Hiɗen salmina ɗon o kotiraawo men wi'eteeɗo ɗo Mammadu, jooɗorɗo ton e Laafu Seeburi. Haray hiɗen salmitoo ɗon o kotiraawo men wi'eteeɗo ɗo Ba Mammadu Ita, depuis ton e France, Paris. Haray ɓe artirii ɗo commentaire, ɓe weltanaama moƴƴa. Hiɗen salmina ɗon o musiɗɗo men wi'eteeɗo ɗo Mammadu Nduru Sow, Jimbara Ɓunndu Leydi, jeyaaɗo ton e leydi Senegal. Ɓe weltanaama kamɓe kadi, ɓe wakkilii ko commentaire ji. Hiɗen salmina ton o kotiraawo men wi'eteeɗo Alpha Yahya Kulkule Kundara, jooɗorɓe ton e leydi Espagne, Barcelona. Haray ɓe salminaama moƴƴa. Hiɗen salmina ɗon o kotiraawo men wi'eteeɗo Mammadu Wori Bari Paykum Pita. Haray o weltanaama kanko kadi. Hiɗen salmina ɗon o wi'eteeɗo ɗo Mammadu Sali, jooɗorɗo ton e Juntu. Haray o weltanaama kanko kadi. Hiɗen salmina ɗon o kotiraawo men wi'eteeɗo ɗo Yusuf Ba, jooɗorɗo ton e leydi Senegal. Haray o weltanaama kanko kadi. Haray yehen ko taalol. Oo ɗoo mawɗo debbo, ko kanko e oo suka makko ɗoo wondi e ndee saare ɗoo. Mawɗo debbo on hino innee Nan Hawa, suka maɓɓe on hino innee Habibullaahi. Haray ko e ndee saare ɗoo ɓe hoɗi. Moodi Nan Hawa non, ɓe yaawno feƴƴinde, fewndo ɓe feƴƴinta, hari Habibullaahi ko o boobo, hay o entaaka tawo. Ko Nan Hawa tun danki Habibullaahi, ko kamɓe tun ne'i mo, kamɓe toppitii mo gila ko o woni boobo haa o hellifaa. E hoore mun kadi, kala ko Habibullaahi waɗata, maa tun Nan Hawa yamira mo. Habibullaahi kanko, o fawtanaaki hoore makko hay e huunde. Fow ko neene makko yamirta mo, ko neene makko haɗata mo. O yeddataa neene makko. Kala ko neene makko yamiri mo, ko ɗun o waɗata. Kala ko o faalaa waɗde kadi, ko neene makko kadi o lanndotoo. Ko non ɓe wondiri, ko non ɓe wondiri haa Habibullaahi woni suka hellifaaɗo. O woni suka fotuɗo, suka labaaɗo. Ɓaa o heɓii duuɓi 35, tawi himo gollude golle moƴƴe. himo dankaade neene makko, himo wallitaade neene makko. Hoore ɗum ɗon fow, himo ɗoftii neene makko, kala ko neene makko yamiri, ko ɗum o waɗata. Sabu nden wakkilaare Habiibu ɗon fow, haa o heɓi duuɓi 35, ɗum haɗaali neene makko hino kontoroli mo bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Kanko kadi yehi haa o woowi ɗum ɗon. Kala ko tawata neene makko hino yiɗi, tawa hino wela mo. Kala ko neene makko inni yiɗaa, tawa ɗum ɗon kan kadi welataa mo. Nan Hawa kamɓe kadi wonaa fii añugol Habiibu waɗi haa hiɓe kontoroli mo, ɓe yiɗu mo. Hakke man ko ɓe yiɗi mo kon, sago maɓɓe ko kamɓe tun wondata bimbi e kiikiiɗe. Ɓe yiɗaa hay yo jokkondir e goreeɓe makko worɓe ɓen, wonaa fii rewɓe. Sago maɓɓe ko yo wonu ko suudu ton, kamɓe ɗiɗo tun ɓe wonda. O wattonora yili e makko. Ko sabu ko ɓe yiɗi Habiibu kon waɗi haa ɓe yejjiti Habiibu woniino hellifaaɗo. Himo anndi ko moƴƴi, himo anndi ko boni. Kono ɗum haɗaali, yehi haa tawi goreeɓe makko ɓen sa jaliray mo ɗum, ɓe inna an ko buy wonɗaa neetoriijo, ko yi'aɗaa woo hiɗa wondi e neene maa. Watti ko ɓe yi'i mo woo kanko tun, ɓe aray ɗon ɓe jala mo. Ɓe aray ɓe haalana mo, ɓe sowinsina mo, ɓe inna mo iw takko oo mawɗo debbo, araa gaa fijiden, araa gaa wonden. Si wonaa ɗum, ko nii min jokkirta min jala maa. Ko non goreeɓe makko ɓen jokkiri mo, hiɓe sowinsina mo, inna mo hino ɗoo, haanin an a heɓaali ɓeyngu, menen min jombiino, haa ɓiɓɓe amen janɗi. An haanin hiɗa jooɗii ɗoo. Ko non ɓe jokkiri, ɓe sowinsiniri Habiibu, ɓe sowinsini mo, ɓe sowinsini mo haa kanko tigi o miijitii. O inni, ndaaraa non goreeɓe an ɓen ko ɓe woni haalande lan kon, ɗum ɗoo hino nannditi e goonga. E hino ɗoo ko ɓiɓɓe goreeɓe an tun woni fottude e mun ko hoore laawol ɗoo. Min neene an meeɗaa lan innude ko honde tuma mi jombata, maa si mi yi'aali haani mo mi faalaa jombode, maa ɗum yo mi waɗu feere mi jomba. O miijitii haa ɗum watti mo suninde, watti mo aaninde seeɗa e fii no o wondiri non e neene makko. On tuma o miijitii o inni, hannde non si mi hootii, mi haalanay neene wondema min kadi mi faalaama jombude. Mi ndaara ko honɗum ɓe wi'ata kamɓe kadi. Ɓaa o yehi o haalani neene makko, neene makko jaabaaki mo hay fus. Tawi saa'i nde o lanndii neene makko fii mun woo, neene makko ɗaɓɓay ko nela mo, maa jonna mo golle ko o golla, fii wata ɓe yewtu fii mun. Ñanndere goo non o deesidi, o inni, si mi yaltii ɗoo jooni, mi wattonoray yili e jiwɓe ɓen ko nder hoɗo ɗoo, min kadi mi ndaara si tawii mi yi'ay weloowo lan. On tuma Habiibu ko non jokkiri, o yalti, o jindi, o ndaari ko saare maɓɓe fow. Tawi saa'i nde o fotti e goɗɗo woo, o adda mo haa ko maɓɓe, o hollindira jiwo on e neene makko. Neene makko acca haa jiwo on hoota. Ɓe inna Habiibu, oo jiwo mo adduɗaa ɗoo, mi yi'ii mo. Kono oo ɗoo min hakkille an nanngaali mo. Min oo ɗoo, o welataa lan. Mi yiɗaa yaa jombu mo si tawii a nananay lan. Kala mo o addi, neene makko ittay ella e on jiwo ɗon, fii tun wata Habiibu jombu. Ko non neene makko jokkiri haa Habiibu jooɗii miijitii. Inni min ene, taw si neene hino yiɗi yo mi jombu. Kala jiwo weloowo lan mo mi addi, mi hollindiri ɓe. Ɓe innay kamɓe oo ɗoo hino mari ɗum ɗoo, hino waɗi ella ɗum ɗoo. Ɓe ittay bote e makko haa min kadi o mettitammi. Taw si ɓe no yiɗi yo mi jombu. On tuma Habiibu miijitii, inni jooni, jooni yo mi jooɗo mi jokka haaju an. Hara mi wattonorataa yili e fii jombugol, saa mi ndaara si tawii neene aray lanndoo lan ko honno woniri haa jooni, si tawii mi yi'itaali goɗɗo goo. Kono ɗum fow haɗaali, neene makko haajaaka e mun. Ɓe ɗaɓɓanaali mo, ɓe lanndaaki mo si tawii o yi'itaali, ɓe acciri mo non. On tuma Habiibu ƴettoyi décision, inni jooni, habbo mi yalta mi ɗaɓɓa. Si mi additii ɗoo goɗɗo ɓe salike, haray hilan anndi ɓe yiɗaa yo mi jombu. On tuma Habiibu yalti, jindi hino ɗaɓɓa mo jomba. O fottoyi ɗon e jiwo wi'eteeɗo Aaminatu. Aaminatu non ko jiwo labaaɗo, ko jiwo fotuɗo, jiwo ne'iiɗo, jiwo moƴƴuɗo jikku, laaɓuɗo ɓernde, laaɓuɗo reedu. O hiwrii mo, ɓe yewti. Habiibu hino miijoo ko ɓernde makko, oo jiwo ɗoo himo nannditi e jiwo ne'iiɗo, e jiwo moƴƴuɗo. Oo ɗoo mi tanƴinii tun si mi holloyii oo ɗoo neene, neene salotaako mo. Fii honɗun? Himo nanndani lan e jiwo ne'iiɗo, jiwo moƴƴuɗo. On tuma o fuɗɗi yewtudude e makko fii giggol, ɗen balɗe ɗon fow, tawi ɓe fottay ɓe yewta. Tawi Aaminatu kanko kadi himo yiɗi Habiibu, Habiibu welii mo. On tuma ɓe haldi, ɓe jombindiray. Ɓaa ɓe haldii ɓe jombindiray, Habiibu inni jooni yo mi yahu mi haalnoya neene, mi yi'itii goɗɗo goo weloowo lan. Mi ndaara ɗon kadi si tawii ɓe jaɓay. Habiibu hino yiɗi Aaminatu moƴƴa. Himo hoolii si o yehii tun ɗoo kadi, neene makko yiɗay. On tuma Habiibu immi yehi haalanoyi neene makko. Neene makko inni yahu addoyaa mo mi ndaara. Ɓaa Habiibu addii Aaminatu, neene makko yi'u mo tun sanji yeeso. Si a hettike video on haa ɗoo, haray wata yejjutu abonagol ngol, layka video on kadi, surtout laykugol ngol, ko ɗum ɗon ɓeydata seenu on doole. On tuma neene makko haalani mo ɗo yeeso jiwo on, min oo ɗoo jiwo welataa lan, mi faalaaka mo. Tun Aminatu fewti e Habibu, inni wata seytin, ɗaɓɓu mo neene ma yiɗi. On tuma tun Habibu wippiti, moni, inni ene neene, min ko honɗum mi waɗi on? Ko honɗum mi bonni on? Tawata kala mo mi addi ɗo on innay on yiɗaa on tigi. Mi addi ɗo yimɓe bus. Oɗo mi fotti e makko, hay si a yi'u mo tun, a anday ko neɗɗo ne'iiɗo, o ko neɗɗo moƴƴo ni. Mi ɗaɓɓu mo haa mi ronki si mi heɓi mo. Ko honɗum faalnoɗon lan jooni? Kaa on yiɗaa yo mi jombu? Haalanee lan. Kaa ko nii faalɗon mi luttira? Goreeɓe an fow jombii haa heɓii ɓiɓɓe. Min hilan jooɗii ɗo, ko onon mi wondi bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Yehi haa goreeɓe an ɓe watti lan jalirde ɗum ɗon. Kaa on yiɗaa min yo mi jombu? A mi haalanay on, si tawii oo mo mi addi ɗoo, si tawii oo ɗoo welataa on, anndee min ko oo ɗoo welatammi, ko oo ɗoo mi faalaa jombude. Si tawii kadi non on jaɓaali mi jombi oo ɗoo, haray anndee on alaa ɓiɗɗo, mi yahay haa ko mi maayoyi woo. Maa ɗum, jaɓanon lan ko mi suɓii ɗon. Alaa nokku goo non ko mi suɓii si wonaa oo ɗoo. Ko oo ɗoo mi faalaa, ko oo ɗoo mi yiɗi. On tuma Habibu vippiti, nangi junngo Aminatu ngon, ɓe yalti ko galle. On tuma neene makko ŋalɗi e Habibu, sabu Habibu meeɗaa wa'irde nii yeeso maɓɓe, meeɗaa mo jaaborde nii. On tuma ɓe aani, ɓe ninsi moƴƴa ko ɓiɗɗo maɓɓe on waɗiri nii kon. On tuma neene makko yiltii ko nder suudu, jooɗii hino aani, hino miijitoo, hino jiɓii ko honto yiitoyta Habibu. On tuma ɓe fuɗɗii yaltude ko nder hoɗo, lanndoo fii Habibu. Sabu hiɓe sikkude Habibu waɗataa ɗum ɗoo. Hiɓe sikkude o moni tun. Ko o wi'i o yahay haa o maaya kon, ko fii tun himo moni. Kono so o yehii, o artoyay. On tuma ɓe jindi ko saare ton, ɓe ɗaɓɓiti, ɓe ɗaɓɓiti haa ɓe ronki. Ɓe yi'aali Habibu, ɓe nanaali innde makko hay e nokku. On tuma ɓe immii ɗon, ɓe yahoyi ɗon nokku goo e goreejo Habibu goo fii lanndagol mo si tawii o yi'aali Habibu. On goreejo Habibu ɗon non, kanko o jombiino haa o heɓiino ɓiɓɓe. On tuma ɓe inni, yandi boobo an on wallan haa mi yi'ita Habibu. Si o yiidii, haalan mo, mi tawtii e ko o faalaa kon. Mo o faalaa jombude on, mi wallitoto mo o jomba on ɗon. Yandi yo o artu, wata o yahu o woɗɗitoo lan, ko minen ɗiɗo tun wondi. Dogu boobo an, so on fottii tun haalan mo, innaa mo mi jaɓii. Tawi non on goreejo Habibu ɗon, himo anndi ko honto Habibu woni. On tuma o yehi o tawoyi Habibu, o haalni Habibu. O inni mbarin, neene maa fewndo ɗoo hiɓe maapii. Hiɓe aani moƴƴa, ɓe yewtii lan, ɓe innii lan, ɓe tawtii ma e ko faalaɗaa jombude Aminatu kon. Wo jooni yaa hootu yewton fii mun, ɗaɓɓon feere no naɓiron goro tooli, ndaaron no saatoron peera on. Tawi non ko fii tun yo Habibu hootu, kono naa fii si tawi hiɓe jaɓi yo jombu. Ɓaa Habibu yiltoyike ko maɓɓe, o tawi neene makko, ɓe yewti. Neene makko inni, mi jaɓii, hiɗa anndi mi waawataa wonde ɓaawo maa, mi jaɓii ko faalɗaa kon. Jooni, yehen naɓen goro tooli. Ɓaa ɓe naɓii goro tooli, ɓeya tonni, peera on saataama. Ɓaa peera on hewtii, woni peera fotuɗo, peera welɗo. Goreeɓe makko ɓen fow ari, mo kala hino ɓornii ko foti, hiɓe weltii, sabu goreejo maɓɓe mo jombaali on o jombii. On tuma yehi haa peera on gasi. Fow hino weltii peera on. Nattule ɗen waɗaa. On tuma Aminatu yehi non ko galle moodi makko. O tawoyi ton esiraaɓe makko ɓen. On tuma ɓaa Aminatu ari, o fuɗɗike dewgal makko ngal. Neene Habibu weltii moƴƴa. Faaminkini hino yiɗunoo gila neeɓi. Hino weltii ko o jombi kon. Hino weltanii Aminatu. On tuma o addoyi ndaarorgal, o jonni Aminatu. O inni ɗum ɗoo ko min waɗan maa sabu weltanagol ma. Mi okkii ma ngal ndaarorgal ɗoo. Jooni non ngal ndaarorgal ɗoo, a naɓay ngal ko suudu mon, wekkaa ngal ɗon. Si a lootoyike, araa ndaaritoɗaa ɗon. Si ɗa moƴƴintinaade, araa ndaaritoɗaa ɗon. Dankoɗon ngal non moƴƴa, yandi mi jeejii on. Ko cadeau, ko souvenir. Wata henndu wifu ngal, wonaa fii ngal fusa. Yandi mi jeejii on. On tuma Aminatu e Habibu ɓe weltii. Ɓe weltanii neene maɓɓe moƴƴa. Ɓe inni e jaka neene ko buy yiɗidi en. Neene hino weltii ko jombindirɗen kon. On tuma ɓe ƴetti ndaarorgal ngal, ɓe naɓi ngal, ɓe waɗi ngal ko suudu. Si ɓe moƴƴintinike, hiɓe faalaa yaltude, ɓe arda ɗon ɓe ɗiɗo nun, ɓe daroo, ɓe ndaaritoo. Kono non ko ɓurnoo ŋalɗinde e ngal ndaarorgal, mo kala si lootoyike, ɓe ɗiɗo nun ɓe ɓornike, ɓe arii ɗon ɓe ndaaritike, mo kala anndataa ko honɗum metti ɗum. Ɓe fuɗɗoo sonkude kisan, mo kala hara hino haala oya konnguɗi mettuɗi, ɓe mettondira ɗon, ɓe yeddondira ɗon haa ɓe yaltira ko nder suudu ton e hoore karahan. Ko non ɓe wondiri ko nder suudu ton, tawi jooni saa'i nde Usmaani ari o sonkanay Aminatu, yenna mo, haala mo haalaaji mettuɗi rek. Kono si neene Habibu nanii ɓe sonka, o aray o nanga ɓiɗɗo makko on, o jeeja mo, o multa mo, o inna muñño, mo jombii ko nii, anndee ko ɗum ɗoo mi salanino ma, hari mi yiɗaa yaa mono ñande fini weeti woo. Muñño yandi booba mi jeejii ma, ɓaa haɗa anndi mi yiɗaa, awa jooni mi torike ma, waɗanan ko mi faalaa kon muññoɗaa. Habibu muññora hoore karahan. Mawɗo debbo on hino faaminkinii anndaa ko honɗum woni waɗde. Yehi haa tawi jooni, Habibu kanko o haalataa, kono saa'i nde o naati ko suudu woo, Aminatu aray sonkana mo, yenna mo, haala mo mettuɗi. Fodde hiɓe ko nder suudu maɓɓe nder ton, ɓe yeddondiray, mo kala haray hino monii. Kono si ɓe yaltii tun ko saambur maɓɓe, ɓe arii ko salon maa ɓe arii ko neene maɓɓe, a yi'ay ke san hiɓe weldita. Maa si ɓe yaltii ko yaasi, a taway ton kadi hiɓe weldi. Ko non Aaminatu e Habiibu wondiri e nder balɗe, e nder lebbi. Saa'i nde ɓe sonki woo, neene maɓɓe ara jeeja goɗɗo e maɓɓe, on tigi yalta ko saambur maɓɓe, yaha ko salon maa ɗun yaha ko neene makko. Ɓe jokkiri non haa timmi lebbi tati. E nder lebbi tati ɗin, tawi Aaminatu ko sowiiɗo. Ɓaa ɓe anndi ɗun ɗon, on tuma ɓe ari, ɓe haalani neene makko. On tuma neene Habiibu ari jaɓɓii Aaminatu, weltanii mo moƴƴa. On tuma ɓaa ɓe haalanii neene Habiibu, woni ɗon e nder yontere. Ñanndere goo, Aaminatu hino waalii ɗaanii. O hoyɗi esiraaɓe makko hino yaltira ko ndaarorgal, hino jalbi sal. Gite ɗen hino wayi wa gite ñaariiru, hiɓe wiira ara bappo e hoore makko. On tuma Aaminatu maƴi. Wontoy ɗon balɗe kadi, o hoyɗoyi ɓe kadi, hiɓe ara, ɓe bappii mo. Ɓaa non e ɓe arii ɓe bappike mo, on tuma Aaminatu maƴi. Ɓaa o maƴi, o ndaari o tawi jaka reedu ndun yani. On tuma o huli, o wulli. On tuma moodi makko Habiibu immii lanndii ko honɗun waɗi. Hino inna ko honɗun waɗi. Hino jeeja mo, hino multa mo, hino inna yo fanku. On tuma Aaminatu fillitanii mo ko o hoyɗi kon, inni mo kadi reedu ndun yani. Ɓaa o haalanii ɗun Habiibu, tun Habiibu monii, seytini moƴƴa. Inni o Aaminatu, ilan anndi ko ko hoyɗuɗaa kon huluɗaa, ko ɗun waɗi, kono naa hay e fus, waaloɗaa ɗaa haa bimbi. Ko non ɓe wondiri, ɗun ɗon reedu yaniri non. Gila ɗun non, Aaminatu watti hulude mawɗo debbo on, tawi jooni o suusataa mo. Kala ko o yi'i mawɗo debbo on, haray himo ɗenƴii mo, himo huliti mo. O watti serindaade mo. Yehi haa Aaminatu watti haalande moodi makko, inna mo o suusataa neene makko jooni, o suusataa esiraaɓe makko jooni. Kono so o haalnii ɗun Habiibu, Habiibu sonkanay mo kisan, mettinana mo. Inna ko wonɗaa haalde kon fow naa goonga. Accu tooñugol neene an, ɗun welataa lan goy. Ko non ɓe wondiri ɗon, Aaminatu hino muññii, kono o gaynii hulde ko nder suudu ton. Ko non ɓe wondiri ɗon e nder balɗe. Ñanndere goo, Aaminatu immii jemma. O yehi ko ndaarorgal, o ndaariti, tawi wonaa kanko woni yi'itaade. Mo woni yi'ude ɗon ko ndaarorgal, ko neɗɗo wawɗo wa neɗɗo feetuɗo, hino jogitii boobooɓe mayɓe. Ko ɗun o woni yi'ude ko nder ndaarorgal. O ndaarito o tawa naa ɗun o jogitii. O ndaarto kadi ko yeeso makko, o tawa naa non o wayrunoo himo acciri yeeso makko ngon. Kono so o ndaarii ko ndaarorgal, wa'anay mo wa si ko feetuɗo woni ton. Ɓaawo yi'ii ɗun ɗon, tun o haaci o noddi moodi makko. Ɓaa moodi makko ari, Aaminatu inni, ndaaritii ko ndaarorgal ɗaa, yehii ndaaritoyoɗaa. Ɓaa Habiibu yehii ndaaritoyike kanko, o tawi ko kanko woni yi'itaade ton, normal. Hay fus waylaaki e mbaadi makko ndin. On tuma Habiibu inni, ndaaraa Aaminatu, accu ko wonɗaa waɗde kon. Accu ko wonɗaa waɗde kon, min ɗun welataa lan. Ko an tun woni miijaade ɗun, kono ɗun fow wonaa goonga. Min ko ɓee mi anndi neene, ko ɓee ne'i lan, ko ɓee jibini lan. O sonkani mo ɗon haa ɓe yehi ɓe waaloyii kadi. Ko non jokkiri, ko non jokkiri, ko non ɓe wondiri haa tawi saa'i nde Aaminatu ƴetti reedu woo, o hoyɗay esiraaɓe makko hino yaltira ko ndaarorgal ara bappo e hoore makko. Si o hoyɗii ɗun ɗon non, weetay tun o tawa reedu makko ndu yani. Kono o suusataa jooni haalande moodi makko. O woni ɗon o muññii. Ɓe woni ɗon haa ñanndere goo kadi o ƴettiti reedu. Ɓaawo ƴettitii e ngol ɗon reedu, o inni o haalantaa jooni moodi makko. O waynto tun moodi makko, o yaha ko maɓɓe. O inna mo faalaa yahude ton wona ton e nder lebbi. Ɓaawo anniyike waɗugol ɗun ɗon, o mooɓiti bagaasiiji makko ɗin, o waynii moodi makko e esiraaɓe makko, himo yaade ko maɓɓe. Ɓaa Aaminatu immike yehii ko maɓɓe, o fottoyi ñanndere goo e Habiibu. O haalni Habiibu, o inni, hiɗa anndi ko waɗi haa mi ari ko amen fewndo ɗoo? Mi ƴettitii reedu kadi. Ɓaa non hiɗa anndi, si ɗen ton, si mi ƴettii reedu en haalnii neene, wontaa balɗe tun mi hoyɗay ɓe. Si mi hoyɗii ɓe, mi taway reedu an ndun yanii kadi. Mi jeejii ma, muñño lan mi wona gaa haa mi fewndoo jibingol. On tuma mi hootay. On tuma tun Habiibu inni, a, awa ko waɗɗaa ɗoo kon hino moƴƴi. Ndaaren kadi si tawii sanjay. Parce que min hari, a wattii lan hulɓinde. Mi wattii hulde ko amen hay min tigi e hoore an. Ɓe haaldi ɗun ɗon ɓe fotti. Habiibu hooti ko maɓɓe, wondi ton e neene mun. Ɓeyngu makko hino ko maɓɓe. Ɓe wondi ɗon e nder lebbi. Ɓaa yehi haa timmi lebbi jeetati, neene Habiibu watti miijaade fii ɓeyngu makko Aaminatu. Ɓe watti arde lanndoo mo si tawii ɓeyngu makko fokkitaali artugol haani. Habiibu inna o fokkitaali tawo artugol. Ɓe inna awa o neeɓi. Ko non ɓe jokkiri haa ɓe watti mo sonkande jooni. Inna jooni non, wonaa an jombi mo? A immotaako yahaa inna yo artu. Kanko ni wondirta e ɓeyngu ma. Parce que hari mawɗo debbo on, o huliti no ɓe wondiri non ko nder galle ton. Wata oya ƴettu reedu, hara o anndaali. On tuma o jokki e ɓittinangol Habiibu. O ɓittinani Habiibu haa Habiibu inni jooni yahanay ɓeyngu makko adda. Habiibu immi yahani ɓeyngu makko, artidi e ɓeyngu makko ko suudu. On tuma ɓaa Habiibu e Aaminatu ari haa ɓe hewtii ko galle. Ɓaa neene Habiibu yi'i Aaminatu, Jaka o ko sowiiɗo haa hewti ko o jibina. On tuma ɓe ŋalɗi, ɓe aani moƴƴa, ɓe huli. On tuma o sonkani Habiibu. O inni, "Ko fii honɗun suuɗanɗon lan ɓeyngu maa hino ƴetti reedu, hiɗa ƴetti mo naɓi mo ko maɓɓe? Ko fii honɗun suuɗanɗaa lan?" On tuma Habiibu inni, "Ee neene, waɗee doy. Min kadi mi anndaa o ƴettino reedu haa o fewndorike nii. Waɗee doy, ko e yiidude men wonɗen. Min kadi ko mi yehi ɗoo, mi yi'i o ƴetti reedu haa o fewndike ɗoo jaka. Mi anndaa min kadi, wata on felan." Kan kadi non o felnaaki. Ɓaa non ko ko mawɓe makko o wonnoo, wonaa ko jananɓe o wonnoo. Wata ɗun aanin on, wata ɗun maapin on. On tuma neene makko haali ɗon, mettini ɗon haa jaasini ɓe ɗon haa hino inna on kelɗaa. "Mi anndaa ko honɗun suuɗantaa lan, ko ɓeyngu maa ƴetti reedu." On tuma Habiibu e Aaminatu ɓe ŋalɗi. Ɓe jiɓii ko honɗun waɗi haa neene maɓɓe wa'iri nii. Hiɓe haannoo yi'ude oya no ƴetti reedu haa takko jibingol, ɓe weltoo. Kono ɓe weltaaki kamɓe. Ɗun ŋalɗini ɓe moƴƴa. On tuma ɓaa ɓe naati ko nder suudu, on tuma Aaminatu kesan fuɗɗi sonkande Habiibu, haalana mo ko neene makko waɗi kon, haalana mo kadi, inna mo, "Ayi, mi haalanano. Mi innii ma hilan hoyɗude neene maa, kono a jaɓaali, hiɗa sonkana lan tun. Wonaa hino ɗoo jooni, ɓe yi'ii lan mi ƴetti reedu mi fewndike, neeɓataa mi firtoo. A yi'ii ko ɓe woni lan sonkande kon, ko mi fewndiiɗo, a sikkay kamɓe ɓe weltaaki ɗun." On tuma ɓaa Aaminatu gaynii haalude, tun Habiibu kan kadi o moni, o ñaaɗani mo. O inni, "Hee, ɗun ko miijooji maa tun non. Fewndo wonnoɗaa ɗoo, e ko yahuɗaa ko mon to, si tawiino ko neene an jokkuno ma, si a yehii ton, ɓe tawoyteno ton kadi, ɓaa ɓe majjataa ko mon. Hiɓe anndi ko mon kadi. Wata haaltu ɗun neene an. Ko fii honɗun haalantaa ɗun neene an? Kaa an mo haalii ɗun neene maa haray hino wela ma?" On tuma Aaminatu inni, "Oo'o, min mi haaliraali fii yo mette. Ko mi haaliri ko fii yaa wattu yili. Jooni habbo mi haalna ma. A yi'ii ngal ndaarorgal? Min mi tanƴinii ko woni kon fow ko e ngal ndaarorgal woni iwrude." On tuma tun Habiibu monii, yehi nangi ndaarorgal ngal, vippiti ngal tun ngal fusi. Inni, "Wonaa hino, naa ko ngal ndaarorgal ɗoo? Awa gila hannde, yo deƴƴu hok, wata haaltanan haala ɗun, yo ɓuttanan mi wona e jam." On tuma ɓaa o gaynii fusude ndaarorgal ngal, o liɓi ngal to tun, o nani neene makko hino waɗa hito. Hino sonka moƴƴa, hino wutta faabe. Tun Habiibu dogi. O dogi o ari o tawi neene makko hino nangi hoore nden, hino haaca moƴƴa, hino wulla. Ɓaa Habiibu ari jooɗii, tawi neene makko hino jogitii hoore nden, hino wulla. On tuma o inni, "Neene, ko honɗun waɗi? Ko honɗun waɗi neene?" On tuma tun neene makko inni, "Kere on fusii ndaarorgal ngal mi jonnunoo on ngal? Ko honɗun fusanɗon ngal? Fii honɗun fusanɗon ngal? On haanaano fusude ndaarorgal ngal." On tuma ɓe fuɗɗii wullude, inna Habiibu, "Boobo an on, yandi mi torike ma yaafo lan, yaafo lan ko mi waɗu maa kon fow. Yandi mi jeejii ma." Hiɓe toroo Habiibu, hiɓe wulla. Tawi Habiibu hino ŋalɗi, himo jiɓi anndude ko honɗun neene makko woni innande yo yaafo ɓe. Himo ŋalɗi. On tuma o inni, "Neene, ko honɗun waɗi? Ko honɗun wonɗon wi'ude yo mi yaafano on? Ko honɗun bonnuɗon lan? Kaa ko honɗun waɗɗon lan ko mi anndaa? Min si tawii hino gasa, ko min joganii on hakke, kono wonaa onon. Ko honɗun bonnuɗon lan? Min on bonnaa lan hay e huunde." On tuma neene makko inni, "Oo'o Habiibu, boobo an on, habbo mi haalana ma, wonaa an bonni lan. Ko min waɗi ko boni kon. Min ben maa e jombanno, ko mi woni arano on ko ben maa. Wondi ɗon duuɓi, inni hiɓe faalaa jombude ɗimmo, ɓaa mi heɓaali ɓiɗɗo. Mi inni mi yiɗaa heɓude siinaa. On tuma ɓe jaabii lan, ɓe inni lan, kamɓe de ɓe jombay ɗimmo, ɓaa min mi jibinanaali ɓe haa jooni. Mi acci haa ɓe jomboyi ɗimmo, ɓe ari. On tuma mi yehi ɗon e karamokoojo goo. Mi inni miɗo faalaa yo ɓe gollanan lekki fii hakkunde an e siinaa an. Moodi an yehii jomboyii ɗimmo, addii mo, fii ɓaa min mi jibinaali, waɗanee lan hara kanko kadi o jibintaa. On tuma karamokoojo on inni lan, si hawrii o waɗanii lan ɗun ɗon, ko piiji ɗiɗi waawata wonde. Go'o, oya jibintaa few, ɗimmitel mun, si tawii tun o jibinay, ñande o jibinta, kanko e ɓiɗɗo makko on e ben maa, ɓe fow ɓe maayay. Ko ɗin ɗon ɗiɗi waawata wonde. O waawataa lan non garantinde hay e huunde e ɗin ɗon ɗiɗi, ko honɗun attotoo wonde. Mi inni alaa ella, yo waɗanan tun, sabu non min hari fewndo on tuma hilan seytini. Mi anndaa hay ko honɗun mi haani waɗde e ko mi haani accude. Mawɗo on waɗi ɗun ɗon. Inni si mi defii, ñande tawi ko min defanta min fow woo, yo mi ƴettu lekki kin, mi waɗa ko ñaametee. Nden ñande wata mi ñaamu ɗon. Si tawii non mi ñaamii ɗon nden ñande, min waɗataa lan hay e huunde. Ko woni tun, mi heɓataa taaniraawo. Si tawii tun mi heɓii taaniraawo, min kadi ñande oya jibinaa, ko nden ñande min kadi mi maayata. On tuma mi ƴetti lekki kin, mi ari miɗo anniyi mi ñaamataa ɗon nden ñande, mi waɗanay ɓe tun lekki kin. Mi ari mi defi ñiiri ndin, mi waɗi lekki kin nder ton. Mi yejjitiino jaka mi waɗii ton lekki kin, mi haanaa ñaamude. Si naa ɗun, si mi ñaamii, mi yi'oytaa taaniraawo an. Ñande taaniraawo an on jibinaa woo, nden ñande mi maayay min kadi. Mi ari mi waɗi lekki kin ko ñaametee, mi yejjiti mi ñaami. Woni e ɗen balɗe ɗon tun, mi ƴetti reedu. Nawlan an kadi ƴetti reedu kanko kadi. Ko non min wondiri ɗon haa min hewti Mi ndaari mi tawi nawlan an kan ko reedu makko ndu yanaali. Karamokoojo on ko wi'unoo lan le, reedu ndu ndu yanay. Si tawii reedu ndun ndu yanaali, ñande o jibinta, nden ñande o maayay, kanko e moodi an fow. Yehi haa min fewndi, mi tawi reedu ndun yanaali. On tuma mi yiltoyi, mi yehi ko karamokoojo on. Mi inni karamoko'en, ko waɗanɗon lan kon, nawlan an yehii haa o fewndike, haa ni reedu ndun yanaali. Miɗo tanƴinii kadi, neeɓataa o jibina. Jooni miɗo faalaa yo on ittu, hara jooni o maayataa, kanko e moodi an fow. On tuma mawɗo debbo on inni lan, ɗun ɗoo jooni laawike. O waɗii lekki kin haa gasi, ko fewndo tun o ƴettunoo reedu, mi haani arde, mi inna yo ɓe ittu jooni. Kono ɓaa tun reedu ndun yanaali haa hewtii ko o jibinta ɗon, ɗon jooni laawike. On tuma mi arti. Tawi jooni alaa ko mi waawi. Ɓaa yehi haa min fewndike, ben maa inni hino yahude ɗaɓɓoya dammi, ko innira boobooɓe amen ɓen. Haa ɓe yehi, ko ton ɓe luttoyi, ɓe artaali. Ɓe nelu ko amen gaa, moodi amen feƴƴini. Nawlan an kanko kadi, ko ñande o jibinta boobo makko on, e kanko fow ɓe feƴƴindinni ñande wootere. On tuma min mi firti ma e hoore jam, wontuɗen ko galle ɗoo haa fewndo ɗoo. Tawi ko an mi jibini. Ko ɗun wannoo, sa inni hiɗa faalaa jombude, mi inna mi yiɗaa yaa jombu. Ko fii honɗun? Miɗo anndi sa jombi, haray hiɗa faalaa heɓude ɓiɗɗo. Karamokoojo on kanko o wi'anno le, ñande mi heɓi taaniraawo woo, nden ñande mi feƴƴinay. Mi yi'ataa taaniraawo an on. Nde o jibinee to, haray min hilan timmi daga. Ko ɗun wannoo sa inni hiɗa faalaa jombude, mi inna min on ɗon welataa lan. Kala mo adduɗaa, min na on ɗon welataa lan. A yehi haa a foolii lan, a inni a jombay oo ɗoo tun. On tuma mi yehiti ko karamokoojo on. Mi inni no o waɗirnoo non fow laawike. Hino jooni ko ɓiɗɗo gorko mi jibini. On hino darii tun woo maa tun o jomba. Jooni ko honɗun kadi o waawata lan waɗande hara ɓeyngu maa heɓataa ɓiɗɗo? O inni lan, o jonnay lan ndaarorgal. Ngal ɗon ndaarorgal, so o jonnii lan ngal, hila waawi rewude ɗon, saa'i nde ɓeyngu maa sowii woo, mi liɓa reedu ndun, hara o waawataa jibinde. Ƴettay tun reedu ndu yana kisan. O wi'i lan kadi, ndaarorgal ngal wonaa yo ngal fusu fes, sabu nde ñande ngal fusi woo, haray ko haa nden ñande kadi. E hoore mun kadi, ko ko monngal wonata. Ko ɗun waɗi haa mi ƴetti ndaarorgal ngal, mi jonni on ngal kado. Mi inni on wata ngal fusu, wata ngal yaltu ko nder suudu mon nder ton. Ko ɗun wannoo an e ɓeyngu maa on ɗuuɗataano hejjude si ɗon ko nder suudu ton. Si on yalti, a taway hiɗon hejji, kono so on naatii tun on sonkay. Saa'i nde ɓeyngu maa ƴetti reedu woo kadi, ko mi woni arde liɓa ndu. Jooni e ngol ɗoo, o ƴettii reedu tun, on haldii on fottii jooni, yo yahu o woniroya ko mawɓe makko ɓen, haa nde o fewndii woo. A ƴettii mo, a naɓii mo ton. Si wonaano mi haalande ma ko honto ɓeyngu maa woni, yaa yahan mo, a yahantaa mo haa o jibiniroya ton. O artii ɗoo kadi, on naatii ton, on yeddondirii haa on fusii ndaarorgal ngal. Ko ɗun ari ko hoore an ɗoo. Wonaa ndaarorgal ngal fusuɗon, ko hoore an nden fusuɗon. Ko sabu ɗun ɗoo fow wannoo haa tawi mi yiɗaa yaa jombu. Kala mo adduɗaa, min na on ɗon labaaka, maa mi itta ella e makko, maa min na oo ɗoo a jombataa mo. On tuma non ɓaa neene makko haalanii mo ɗun, on tuma Habiibu ŋalɗi, aani, maapi moƴƴa. Kono e nder ɗun ɗon fow, mo jiɓii ko honno neene makko waawi waɗirde ɗun ɗoo fow. On tuma tun Habiibu immi, dogi fokkiti yahugol noddoya karamokoojo on. Ɓaa o yehi o noddoyi karamokoojo on, karamokoojo on ari. Tawi mawɗo debbo on hino waalii. On tuma karamokoojo on inni, "A, ɗoo laawike. Ɓaa tun on fusiino ndaarorgal ngal, mi waawataa ɗoo hay e huunde. Sabuna ko hoore makko nden fusuɗon. Min mi haalanno mo ko laaɓi pos." On tuma ɓaa mawɗo on haalni ɗun Habiibu, Habiibu uggini wulli, wulli haa tawi alaa ko waawi. Haa ko neene makko kereyi ɗun ɗoo fow. On tuma o ari yeeso neene makko, o inni kala ko neene makko wannoo mo, o yaafike. On tuma ɓeyngu makko kanko kadi ari, inni hari min anndaali ɗun. Si on haalanno min ɗun, min etotono eteteɗen fow, hara min wonaali sabu mon. Neeɓaali seeɗa tun, Aaminatu kanko kadi ŋata fiɗi mo. Tun o waɗi hito, o wulli. Woni seeɗa tun, o firti. E nder ko Aaminatu gaynta firtaade kon, tawi mawɗo debbo on waalike. Habiibu yehi takko neene makko, woni seeɗa tun neene makko feƴƴini. On tuma non woni anndeeji ɗiɗi. Neene makko feƴƴini, ɓeyngu makko hino jibini, e ɗun ɗon fow hawtondirii e makko. Woni ɗon balɗe, ɓe waɗi denna boo on, tawi ko boobo jiwo o jibinanaa. O innitiri ɓiɗɗo makko on neene makko. Ɓe luttiti ko nder galle maɓɓe ton, kanko e ɓeyngu makko. Tawi jooni hiɓe weldi, hiɓe yiɗindiri, hiɓe yurmondiri, hiɓe teddondiri. Wonti ɗon kanko e ɓiɗɗo makko on e hoore jam, e hoore ɓuttu ɓernde, e hoore welo welo. Hannde taalol men ngol ko ɗoo ngol woni e haaɗude. Haray non ko honɗun janngeten ngol taalol ɗoo? Neɗɗo wata añan mo haa faaleɗaa mo bonnande. Wonaa fow faalteɗaa bonnande, Alla accira ma non. A faalte bonnande woɓɓe, ndaaraa tawaa ko an woni bonnande hoore maa. Fii yannge ki yanngotoɗaa haa bonnanaa goɗɗo ɗon, Sa ƴettino kii yangi ɗon fow, gollitirɗaa ko nawrata ma yeeso, a heɓay no moƴƴiri ɓuri kon ko faalnoɗaa waɗde ɗon ko boni. Haray dal, mo kala yo yiɗan goɗɗo ko yiɗani hoore mun kon, mo kala yo miijano goɗɗo woni miijanaade hoore mun kon. Ngalu ɓurngu ngun ko hoore leydi ɗoo, ko yonnorgol ko Alla okku maa kon. Kala ko o okku maa, jaɓaa yettaa mo. Kala ko o fannu maa, wata a sunano ɗun, haa kala mo yi'uɗaa hino heɓi ɗun ɗon, miijanoɗaa mo ko boni, maa anniyoɗaa waɗugol mo ko boni. Haray en e video goo kadi si Alla jaɓi.